Twitter pula comment semtende wani pulo chucha wani pulo sakira pe onani to min on viete babasat himo moledi kambu e mitami hande dubbe lari babasat wander kambu be yasi kambu ba Nigeria ba Central Africa e der l'est de Afrique lutude min viete babasat assalamu alaikum derdirabe e babasat e min mi bi mayo banyo ha banyo mi daya amma mi hoti bal mayo diga 94 mi don bal mayo mi don mari debbo mi don mari bikkon nayo rewbe dido worbe dido no mi nastri gimi mi giddo hala gimi dalla dume mi yidiri gimi wodi artiste malien don viyetero Oumou Sangaré mi yidi musique mako ha buri sembe donc dalla yidugo musique mako mi reena mi boñande fere mi lattale mi yimo wonde ko goddo fere yidatam bandu mi yidiri Oumou Sangaré mi fuddi vindugo gimi am diga année 95 amma mi meda yimugo mi gardi secret man bo mi meda yeccugo goddo mi refinda gimi mi meda yeccugo derdiraabe am e sobiraabe am e saaro en am ngam andugo hande no saaro en am woni kambe be yida ko hala musique wala mo fali hala musique ko goto hande mabbe domin bo Allah wadi am yidi debbo mo vieter Oumou Sangaré o donc mi do numa kadio to mi wutini kasetto to mi yimi ka hande noy mi lattata hayo saaro en am konde mi do mari kulol man ha bandu wa eto hunde de Allah hoddiri goddo wala mo foti hada Allah hoddiri mi latta mi yimo nyande fere mi do nana musique Oumou Sangaré jemma 1h du matin yu façon no de goddo yimirta yurmi am ha mi foyi se mi hosi decision hande berde mi vi to Allah la mi do muy mi yiman après man mi doori mi fasiti e nyande fere mi yahi ngawdere ha discothèque fere e Alhaji Houssaini e go tour andi mo mi nasti nder discothèque mako se mi tawi goddo fere kayen bo yotti wakkati ma tawi Alhaji Houssaini goddo fija kasir Ethiopie so o yamata Alhaji Houssaini gimol a fijata no goddo velama o wiya goddo velama wonti bo himɓe je goddo vela ha wara soda o wi am vraiment minon minon ha woyla Cameroun min wala culture et pourtant to halleste fere do yimoɓe ɓe kamɓe on himɓe yiyata kamɓe on himɓe yiɗi kamɓe on marɓe amma minon min boost culture amin to aɗa yima seɓe ƴonama a bambaɗo bambaɗo warti inde on mettude ha nder ɗabi amin to ɓe ƴonima bambaro ɗo warti a goɗɗon hande ɓurtuɗo lestugo ha nder yimɓe to hande to a yimi goɗɗo yimɓeɓe yi ɓeɗo ƴona goɗɗo man ɗo bambaɗo o fotai o nasta nder yimɓe feere hande oɗo mari ɓinguel o ɓaguintake oɗo mari bo o yiɗi ɓangugo bo to goɗɗo hokki o ɓinguel ɓe conseil a goɗɗo man an bambaɗo a hokkata ɓiya ɗon warti inde bustude kanjum waɗi to ɓe yi goɗɗo ɓe warti ɗon banni wala mo yelata lorugo warta bana goɗɗo man amma himɓe wawi yiɗugo culture ji feere kay amma vraiment kanko o wi to ni o yettaino ha duuɓi ɗo yetti ɗo o waɗan no gimol ha nder Cameroun ɗo heɓa himɓe laara minon fo min yetti waɗgo hunde mi nani haala woro ɗo mi wi vraiment haala woro ɗo gonga acci mi fodan mi laara nane ma miɗo mari gimiyam bindaɗi miɗo hultori tan tomi yimiɗo non mi lattata ha yeeso leñol am nde mi nani haala oro ɗo se mi tawi o banto o wari o jangi ko vindi ha nder ɓerde am mi haɓɓi e nevi to mi numi nder ɓerde am derdiraɓe am yafami saaro en am yafami to Allah hontini mi wurtinanna gimol mi wari mi wurtini woɓɓundu daga wonnayi nde mi wurtini bo lesdi Cameroun no Allah fonnini ndi jaɓi gimol man ko mo yiɗigo nanugo donc banni banni o mi nastiri nder gimi to hakkunde deuxiéme album e troisiéme album juuti e hoosi wakkati ngam mi fotti be yimoɓe mawɓe machine ɓawa mi fuɗɗi yimugo mi yewtidi be professionnel en
be yauti am hunde fere sai mi tay bana Figo Veti a fotai a wurtina album da Allah wene fu mawbe yi mawbe da fadi mata da Veti fu sai a dara a majina a vonna bo wakati a huwa ngam gimollo na a yi matan banni sala wakati man himbe nana do konde himbe nana do e to goddo nani gimol bo latina dum heba message ko nafata dum hande re gimol man don banni dole sai a huwa to ayidi himbe yida dum e bo to ayidi gimol man hande ko latta dum gimol konde himbe nana ko sai a hosa wakati e masin banna mi hosi wakati realize go 3e album jotta jonta wala ran dum halumo to derdirabe am kanju on hande hadi kugal man yahugo yeso hala pirateri to a wurtini album hande jango mo a fotti pat kala sipo cassette pat a tawa do bari cassette mara e pourtant original ji a waddi be jo a waddi bo do jodi sonraka e mi do yona derdirabe am yidi dirabe am be yidi kuude amin yaha yeso fu soda cassette original cassette original la dum borowol cassette original derdirabe to a soodi cassette original ko hattoy a soodi a valli artiste yimo e a valli mo ngam jango o wurtina cassette fere to original soda ka o fotay o wurtina fere ngam dume kas cede je be sorata cassette original man kanju a hosata a sukla a ha windira gimol fere a wada restrema a sukla a wada clip a wada do a ha producer to original soda ka kugal man ya hata yeso tata wala ko no gal ya hira yeso bi do tora derta bi ami useni to on wal so tefu cassette do tefe hatu original Baba Sadu woni on ya on soda gam on walla Baba Sadu e bo ha jango bo o wurtina mon cassette fere to anda sa dirma ko min wondi hakkuje hakkuje di min wadata on di hada biyan haba birawo bingel ko dada bingel yerda via bingel mum ya wada fi ya wada filmen ko bingel mum ya wada music dum chatdum masin hander babirabe ujinere ha amin goto on yerda ta bingel mum wada film ko music to min do wondi be sadir man masin to amma yo purna mo mi fijirta fu condition ko mi hokkata do seto saro en mayerdi kanjo on purna bikkon je yonata mi yidi fiji ko fu to wari nani condition am sai a tawa lori bawo ngam o do andi sadan masin hasaro mako yerda waya hawo fijan do min bo ko mi atata impose ko seto saro ko yerdi to saro ma yerdi bo e awara to awari ha am ban to ado haju mo saro yema ngam mi arti mi pose condition diga aran diga mi fuddi wadugo music e vito hamin fijata do bikkon roobe do fija bikkon worbe do fija amma yo bingel gorko to yahi volwini bingel debbo ko laari hallede o wala hande bu bingel debbo to yahi volwini gorko ko laari hallede o wala hande groupa donc do on premier condition to on yi bikkon man do mi do sufta be on e boto mi sufti be do mi do hokka be e mi viyata dum éducation boddo kan yol mo laari be fu wi ay dibe kala bingel debbo gel mi fijidi futa do respecti condition je mi vidum do ne bata taw bangama wala bingel debbo goto tuti anda be bi kon je mi fijidi bon ko wodi ko lutti bu fambi amma purna ma be pat bangama kan ju wadi yo de mi wurtina album fu on yata arande donc to mi fijidi yata bi kon bangi do bo alhamdulillah je suis fier do fotti nay machine e to be bangama bani do mi fijidi be mabbe e boye bangama dai dum risko on derdirabe to min be artiste en cameroun kugal amin gota min pat min do narri do'a amin ni allah yarbu bi amin yeso donc mi wo projet di amin wo di gimol gol mi tammi hawtu gol pat amin min yima to allah la do ko di albarka narra do do yaran kudi amin yeso ngam ay min mi kiddo artiste kala artiste ko mi yidi dum ko mi jodi dalla man yari am afidel yeste fu mi yahi mi fotti be artiste mo buri yidugo man do e nga wadi ni am bo hande andangal mi andi kala artiste burna artiste na afidel yeste fu
to gamman wadi dubbe lari am ha chaîne télévision yasi leddi di Afrique de l'Ouest e chaîne du tout to comme yelo am comme torata artiste min hauta ko wala e nar en guda gam kude am ya hayeso e mi do tora mawbe bo vallita culture am gam ha mitay burna lesde fu mitay min on hadu min sakiti e be valla amin to e do mari bana hande chaîne télévision min do mari chaîne di radio do je aminon culture ko laare mi kuje sayel tan kanjo do banta hande daraja kugal amin ya hayeso masin to mi yetti derdirabe laarobe e yibbe ko min wadata sodobe kuje amin daga wayla ha fambina fombina lesdi afrique no alla fonni mi yetti derdirabe e min habde bo derdirabe huwa kugal lamgal ngam bido fiya en sakita e masin kala nanobe gimi amin laarobe gimi amin yibbe amin pat mi yetti dum mi hofni mon derdirabe bay وي ان ابرنن انا نتابل امتغل اتوكي تبودي نمادا ا اندا هيم دماكو منيره بابا ماماكو